بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إن جت الله سبحانه وتعالى تود إن جودي النبي صلى الله عليه وسلم تجعلهم إن جودي دندن على يب أو بين إلي تلميذ إن بينال وهم بإلي ملي تجعل ملي إن بركني كم كد بركنا لأن إن بيوتنا مودي بع ميد إن ورب يدو هند دوني مبم مود الله جم مختار با إجورو باري لأن إن بي الله جم مختار هدوني كو نقدم الإسلام بهند نعم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد الفهم شغل يتر الله سبحانه وتعالى الفا غور كني جولد النبي صلى الله عليه وسلم درس هنا كن جد يادي أمودنا هندي يكبر هجنون ay hijji eden andi ono nuyle islama ko de joy non ay nenno hijji woni joyo bangal en di do wajuji eden ngada ele hitande so tayi wakkatu mudun wori ay wo makkatu yidi ara wajjo kabaru hijji ata wan nafa heewa he jono wakkatuji goddi ana ngodi den haala hijjor ana haali haalede ay honno korkani jon non fadi meden nadde ele bangal kabaru hono hijjor de ono ayaji ko wodi hen kany hadisaji hono ko wodi hen ko annabi sallallahu alaihi wasallam haali cangal e njangi oro aya e ndokkam mo kanko alfa amma aya o halna en kabaru jonka hono hijji ono yarata ko sabide kambe be jomirabe azan sangaji non hitade fu be jahanto makkato nen hono a jangi hijji no yarata kany a golli o ana sirti sabi leydi hono worni hitani fuf so jamaa o yehi e bangal hi jorande ata won ko wayliti hen ko wala no rowanen joni e bangal ayaji de ka Allahu tabaaraka wa ta'ala o haali ile qur'an o yi walillahi 'alan nasi hajjul bayti man istata'a ilayhi sabila ayo aya o do holli o wi hono hijji o yo haqqi Allahu subhanahu wa ta'ala ko sabide o wi hono hajjul bayti hijjude suudu kaaba do lillahi ana wadani Allah ala nasi edo yimbe ma nistada ilayhi sabilan tawara ana wayhu yo hakke Allah edo jomuno jomuno ya hijjoye wa man kafara fa inna Allah ghaniyun 'anil 'alamin aya tawada joni ka ana wawi so sali o do jomuno Allah ana wawi kare makko honno ana wawi kare e tagifu o fuf aya honno annabaji sallallahu alaihi wasallam kanko do o wi يا ايها الناس هي اونو ييمبه به قد فرض عليكم الحج حج فرما ادو مودن نين فحجو كيجه نين فقد اوضح الله عز وجل بان الحج حق له على الناس كالصلاه والزكاه والصوم وليس اختيارا للشخص اي الله تبارك وتعالى هولي هون حجو yo haqqi mako do yimbe be honno julde kany e bangal zakka en kany e korka en honno woroni wana honno mi yidi tan mi yaha mi hijjoya honno sabi welaye kan dum mi hijjata wana honno wor a jonno honno birden ni alfam ay onno hitani fu oro njaha makka on horebe azon sangaji nonno nenno honno ko njangudin e lay bangal arisala en no hijjirteni e ko jangale ibnu asid e ko jangali nasi khalili e ko nandi e mudon deftaji men de godde kase bangal hono figi hin koje de e bangal hono saliki je de e mo qaddimatul izziyen de do fu defte ko woni le majlisi men ko jangete e mudon
de fou savi a jangi de fou a janga hen hiji ka sa yehi to na handi fa kijoya e hono no windori e defte deni ada yehi hono bangala wono sertiri sertiri ayane ne hitane fu du hono birudden ni ala hali keso ana wodi hen joni alfahamma jon kaso on iwi do arande kala kala so on iwi do bamako do o iwi do mali do yalla hono hen gatton hono bangal fuddirton yonka makka kanyi e madina honno hi jorne honno yarata yonka golle ono wadirteni farillaaji ana ngodi hen sunnaaji ana ngodi ko yida du ana wodi yonka hono sayi jamaa o immike do yaade leedi yonka hijaz leedi makka ni yalla hono non ko ardoto don arandi e ko jokkinton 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 yonka fayoto yonka nyende hi jorne fa hijji o e hore mun wadde ay dun do dan meere faminde yimbe fare mabbe hono andre bangal farillaaji na dan di ustaz eden jetta Allah sanne eden barkino joomirada dan ni hono leedi meden malindi yo leedi jindi annabi sallallahu alaihi wasallam cetti be reede e annabi sallallahu alaihi wasallam do dum yimbe membe daiman hono madina woni ko be adorto sona be adoro yo madina tafa en so jama o yihi madina wala ton balde jet ana jula e le roda annabi sallallahu alaihi wasallam ana juro yo baqiya en e uhdi en kanye e doni quba en nokkuje hono kande yehede de fuf be jaha be nyemtina annabi sallallahu alaihi wasallam e mudu en no wakkati du fu be tinno foti wakkati fe goto dadabe e misida annabi yande sallallahu alaihi wasallam en no ele de be ngattotonde kuyo mam dan be bamata den no e faabe tewta nyamde leydi madina de no potata weltarade e majju mo hibbe nay balde jette de fa wonki mun sungla waya den non yidi tawe juuli e le misida annabi sallallahu alaihi wasallam wakati jidi fu fa balde jette hib laton juule debbe juula debbe den so dum hibbe den no den woni ko karuji di bamata don yimbe yo ko wadde demande don jaha makka so karuji bami yimbe fa njuttiki yaltirde madina do avant dum woni do ngen ga farima yottare faato en pammina hono yimbe ga hono ko buri yidede hande hande o jomun o wada madina to balde jetti wada ton yontere so wadi ton yontere nde o tinno yalla o mo heba hono juule chapande naynaade juule debbe e lay miside annabi sallallahu alaihi wasallam farillaay di futay ton o juule mo tinni to nata rawda do wakkati kala jaati dum do yo moƴƴere mawde ko nata de rawda o yo nokku tiddo yaafa sibi sala nata du so wana babu siddiq naruda fa keba keba rawda o wana ko yaafi damal dum biyata damal siddiq do dum be jemirta jama o fu naru sa natri ko wana dum fu fa jotto da to rawda tan ti da tan be pali cekkeje mabbe kullantere fa he dum nata gol anti jati aya nenno sono yidi natu de rawda dum wono wakkati 11h jamma en na 1h jamma en so joomu yihi dim wakkatiji fu heba rawda fa woda walan ton du fa fajiri so juuli fajiri fa be jaltenta on gila jom fa juulo walluha dum wona heba jamma keba nyolo sono yidi hebu de rawda o fa woda jati nenno en pami dum do ana yida ele honno jama worata madina toni tawi keɓa ngaɗa toon balɗe jetti ngaɗa hono juule ɗe fu manama farillaji ɗi fu keɓa juula e misida annabi sallallahu alaihi wasallam ɓeyda hendu fa joni hono jonka salminde annabi sallallahu alaihi wasallam jati wakkati fu e salminde siddiq e umar wakkati fu mbi modiba mawɓe kaliɓe mbi so ɓe ɓillodirama ɗon ɓe mbi modibaɓe wariyaɓe mawɓe ɓettiɓe du ɓillodirama ɗon sanni nden hom fu ana ñaago allah ɓillodirede nden nokku salminde annabi sallallahu alaihi wasallam sanni lawol ngol ana faaɗi jama ana heewi so ɓe joppitama mila hono so nayi ɗomɗuɗi
choyni ki ndiya lo en do gertani den nako hollata be annabi sallallahu alaihi wasallam mo fu sinan sona heba nako on fu dogan fa yoga be fa na do fa do doddo ay hadde goppondira yoga be an chama na gado dum do fu fa yotto yo salmina annabi sallallahu alaihi wasallam ndarata na fa na tarawda annabi sallallahu alaihi wasallam jaati no be gede an chatti ay non no yo mo yeremoni non jonka fade jama o iwde madina du hono ziyara hono gaburuydi dum ana wodi dum ana wodi uhudi ana wodi bon e misideje kewde dum woni gibla tayni en e quba en e nokkuje kewde kasen wiyate kanko annabi sallallahu alaihi wasallam yabbarino ki e mun na o jodi ki e mun bon do fudo jama o hebi fu nata e mudu jati aye gassi joni dum yiton mi wowano andudan wi e masjidul istijaba bon dum do yimbe no poti yidde jabene do jam ofisina sana ya tan bidde an nabi sallallahu alaihi wasallam du'i keto yo gabe bon halaji ana hewi hen ni ka do buri himmerede don ni bangal hono quba e masjidul tayn e uhud njati joka kanye rentude masjid an-nabawi do kanye e bagya ya dini won nokkuje burde himmerede de yimbe buri yaade e modu njati no madina do nokku non kewdo tamaro beldo tamaro do tamaroje kewde do wonton de be kollata sifa mun annabi sallallahu alaihi wasallam ana yidi do dum woni tamaroje goddam tan wi'e ajwa be mo yinnode sanne maleje den dum fu jama o himmira den kulleje fu kas yonka dum ko watte to madina to bangal hono yontere jomun heba juule debbe e lay misida makko ne ay hon non tewtal ay salmina e makko ay juuraay de hono nokkuji ay rawda o kany e bangal uudi en e juuraade hono jonka janale de bagi yo ay ton mojjube Allah hewbe ana goton bangal sahabaabe e almay meden imam malik wana ton leli aya de jar sada ya dum ustad on daburuji jom en burebe a tan ko foti noga e police na debbe police an darido me daburuji goddi di fi goddara joka ko be daroto rende dum be bi a foti yimbe bama leedi na foti bama goddum na ben feisa bon donka nonni himme on satte yimbe sanna joti e mabbe e dum wadi mojjuda na nas sanni bi ana mu mojja fi goto juurayta ko dum wona halafa mu ye bamde leydi mun na goddum sanne ay gasi sanne jonka elay mudun so jama o iwi madina so jama o iwi madina fo do wite zulhulayfa don won do jama o warata ata misside mawnde ana maha don diya meli ana wodi kulle de fo ana wodi yoga ben biya dum biiru ali don won do jama o lototo so bama anniya bangal umra so bama kadule mudum do ni malinkobe no buri jalarade bama kadule mun en e do inde umra labbayka allahumma umra yo ka bama kadule mun en bama anniya umra njula so tawi kawri e bangal farilla njula farilla so kawra e farilla do njula nafila moy natakar ngaji mun en bama joka labbayk labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika lak labbayk innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak ta dun tan jama o jangata yaade jangata yaade karuji di fu atan dum gullata yaade tudirda fu atan dum dum woni ana ana gulla yaade ana janga do jati mo fu do tan ana beli den no do fayido ana seyorido yon kan johon ele majun fa njotto do makka njotto do makka njotto makka do njojina kaake mon do pa suru kaab do beere de njomun naati misirde fu fa ana doga fadde mon yide suru kaaban do seyom ay joni so jama o naati yi suru kaaban do ya ha fonde do ample ngay bula bula yi ngoni do dum won do fotata e hajarul aswad do dum won do tawa fo fuddirta yoga su jomu fiwta e sudu kaba no bismillah allah akbar fudda wangade tawe nanu mun go hetti e sudu kaba wango fa jeddi mun de timma joga e wanga golgol joga su wari e ruknul yaman
memadum do ko wada kasin du'a rabbana atina honno nyemtinde annabi sallallahu alaihi wasallam so yottiki do e hakkunde damal gal e dum do e multazim do du'o yo ka filto fa hibbina jeddi mun den ka yaha juula e rakaji mun didi so juuli rakade do hebi e nokko e misir nde fu yara zamzam den no warta fewta suudu kaaba ndu du'o den dum won timmini bangal dawa fu modum den fa donne wadi umra o joni wadi umra fa joga safa e marwa e ciagal so yi safa e marwa jonga o hota so yi safa e marwa wadi safa e marwa laayi mun di fu timmini so safa nokko on du yaajinaama hande wadama do e leefu fa hon nokko e tatti ay jono bernde yogaabe do buubata buri hettude e leedi fu dum welata jama o do sorongo yoka jom en jaha e nokko e de do ngari so ngari safa don du o yewta suudu kaaba no so jehi marwa dun du o ma ni fatimmina yaadu mun en e hakkunde safa e marwa ndu so timmi den non dum ka joka dum woni buyta cukri mun en woni umra mun en timmi ittakadule mun en bamakadule mun en adin koji dum wonno malin ko be buri wadde jonka dum woni jonka yaabe gila wakkato o yottaki jaati gila wakkato be ngadan umra ta fu be nyaabe ko ta jonka nyaati gira e mabbe be itta hono kadule hono de be ngaddi mo iramu ni aya dem be itta dum ciagal mo nyokay bama kadule mabbe hono aadaaje de be gondoto jonka gildo fa hono hi jorne yotto aya gasi san ne no bangal hi je hono kaluden ni o yi wa yarji o tarikhul hajji ila zamanin nabi ibrahim alayhi salatu wassalam e hi jorande de boyne sande sande non o wana joni de fuddi o wi gila zamanu sayyidina ibrahim alayhi salatu wassalam hi jorande an wodi nadu o wi ana hecci dun jati aya nenno hijji o kanyum woni rukun al khamis min arkanil islam nul islam ko de je joy non leedi me de malindi an hante feeso hono suka mo dubi sappo na sappo e joyi so landama hodo woni nuyla islam ko hande hande o yama tabi ana wawi sabi leydi ndi gila arande alislam ko no ko wonno e mayid zaman mo gonde e mudun hande o mi anda yala leydi ana wodi hono halore hala dina ko foti mali aya fe makka to kalde hala mudun jonto hono ne jiida fu hala alla ana hale hala annabi sallallahu alaihi wasallam ana hale aya insha Allah dun yafa hono hono leedi meden de yafa jonka ko tafu ko jomu muyri fu haldaka so ngam Allah haldata so tayi kamari hunde wonne ko haldata hono hala Allah o kay hono halede mudun kay le mali do kay aya mi anda yalla leedi ana wodi ko buri hono mali aya hono fe sabi hono makka en wori anni sabi ton joni ana way hono wajotobe ana way taybe tongabe non wona jiddo fu wajoto aya mo yida fu ana wajo misido fu ne gedda wajoto o dun do de do leede kambe arbabbe be jabata hono bukal ni en ngal aya ne nokko je godde kasende aya masalan en hon gorden ni en tonga ka bangal wajo aya faabe sona di do sifa kife kifordadi na do salata wi jogi shahada na salata wi a hafizina alimin wonde mbajoto da di do sardi ji ngalad o mel do tafonk jonka Allah andi ko warayta ana way te sardi di ngade aya no sabi wajudi e cetti hewde ga aya hala bi hala Allah bi ana cetti hewde anda ko anda fu hal fu ana hal ay dun sabi hono ko halde ele balde jama'a ya ana marta ko so tay no heba mo fu ana wodi sande hunde ne wadane tongode wajuidi di ngadne tongode kala ne do fu tawaro kala do inde Allah e do inde annabi sallallahu alaihi wasallam tawi shardi ji ana ngodi so tawi di kibbe jomun fu ana wawi halde ka sawi di kibbali fu jomun o accata mo gildo faani di kibbo yifu ayo neno yi wa hiyal ibada al wahida allati la tu'adda illa fi makanin wahidin wa hiya makka ay neno on hijji o don nokko ana tinni kabaru hijjode sabi kanyum won dewal allah ngal wawa wadede feedo sona nokko goto nokko gotan watte ay do ni makka ko heddi bangal dewe godde kasen de imana ko do tawida fo wa gondinde allah subhanahu wa ta'ala do gonda fo da wa julde ar wa horde ar wa intude zakatu ka hono hijji o kay dun do kan nokkore wotere ko watte dum woni makka e adna o fuf futo makka to tan non
nenno ana wadi e lebbi andadi du sabi Allah wi alhajju ashhurum ma'lumat ayo lebbi andadi dido lebbi di gondi e mudon jondi dido fu e lebbi hijji wete ayo joni alfahama on woni bangali be fa joni jogi be azan sangaji ayo hono o wakkatu jonkari jama o immoto do saya ay di wakkatu ji yalla on keji dun e bangal azan sangaji na dun joomu yidi fa na waya wakati dan heja jat hon lewru siftarandu ne no dari fandu hebi sappo e seeda fu ne won ko yagol fuddata sabi hono 16 jours o yo lewru no ayo lewru na ko jasi lewru dum won ko 16 jours hijjoro o watte don mana mudu jonka fe an kijiyo o awa burde to makkato lewru awa wa ma ko jasi lewru ma lewru buri jom buri lewru fu atan hono problem bangal avion hebi dum na problem goddo atan 16 jours mon o kattimi ya nene chuddi ne den no chuddi bamoto ni didu lewru bamirte chuddi du lewru woni ko bamirte chuddi fu lewru lewru go chuddi e visa na di tongondiri yo ka kambe du hono sifana tuba ko be gornini sa bamay suudu fa ngadda e wol suudu fa o kata ke visa sona tawe ada jogi hotel hotel jogi ngel derewol yamirore an haani jippinde yimbe no derewol hotel ngel kanyum sabi mbinta yaltugol visa di mata hey non chuudi no be ngadirta don ni bon be ngada hono sifa hotel ngay min di gorrini don chambre gota way bam de yimbe njoyo on way bam de yimbe nayo yimbe di don bon goto goto heewa e tonne ban ngal hi jorno mo inerta chambre ngay chambre yimbe nayo njoyo fey nokko yoga fa njeddo ala to e li chambre goto no foto ana ngondi ana munyondira e wakkati bangal hi jorno sabi dum du wakkati nawo non sanne sanne aya fammi ni ke sanni mana mo do nyonka so tawi hono lewru nuka hibbi fu hanka sen fesa ayalta ile chuddi fu be jaltinte jaltinte de se be contrat ma tim ya fu contrat no ko winda ya nen no wi alhajju o fardu aynin ala kulli muslimin qadirin bi haythu la yasbunu anhu bin niyaba walau kana yajidu sawaban fiha ayo hijji o yo fardu aynin on mana mudun de neddo goddo wawa hi jandema so tawi ada selli ada wayi basu wala e mada hono itta jawdi mada bangal hono million aji fa heewa ndokka neddo biya jomun o yaha hijjune ay ana wayi ka hono keba baraji jawdi ndi ittuda ndi kany e du'a o hono ko du'oto ko ka dun samminta hono fardu o ga ayo samminta fardu o do mada ayo nenno o wi hono hijji o du laayeji bo filu umri illa marratan wahidatan faqat ay jonno hijji o do woni ko newna e hijji ay ko sabidi o wi hono hijji warande hijji o wajibata ko e maada sona marra wahida cilor gotul e le ngurra maada ay nen do daiman bangal wajito be an kala de do nokkuji sabi o wi faqat hajjan nabi sallallahu alaihi wasallam marratan wahida ba'da al hijra ay kan ko annabaji alaihi salatu wassalam wana mbiɗen hono hijji o farilla yo cilol gotol no kanko annabajo o wiyama o yaɓɓaki cilol gotol ngol nde wotere on ko hijji o wi o hijjiɗo caggal hono hijira makko nde wonde o hijji o wi li annal hajja furida fi sana attasi'a fi ba'd al aqwal ayo hijji o farraka nde ɓe gonno makka nde to madina to ndu hosayi ana farre fa wiyama hono hitande jeeno ɓerde nde e jogo e konngol muuri baɓe nde wonde hijji farra nenno hijjore wotere on ko waɗi ene ga ene alfahamma arandi on woni hijjoyoɓe ana wawi tewe a yaadi e yogaɓeɓe lawol arande wol ɗiɗo wol tata ɓol nayyiɓol fa joyiɓol aya ga ene wajotoɓe da e man ana kaala ɓe mbi so tawi jomum o hono baraji tewtata fo hijji goto o so tawi o waɗi on fo ɗiɗo bo o kañi e tata bo e nayyiɓo e joyiɓo o fo ɗum ɗo fo o hokka sakiraɓe makko na wonki miskina en wona haala no leydi ndi wonri hande nika ka ɗum ɗo yogaɓeɓe jaɓata ɗum nanta ɗum to ɗandi leydi tondi hono suudu kaaba ndu kañe e nokkure par ce que ɓe mbi nokku fof ko woni le adna Allah o ɗo annabijo sallallahu alayhi wa sallam leydi ɗo ɓuri teddude e nokkuje ɗe fo mbi yitere wawa yiide ko ɓuri ɗo annabi leydi ɗo sallallahu alayhi wa sallam
ene jama ana satte be reedal e nokko je de san en no fi so tawi joomu yi fa labe debbe tan wakkat fu ana mu yaade to en dum don yo hunde non ko Allah wadi e lay wonkiji be adama en jama wakkat fu ana joti e wirfitaade to dum watta so jama ronka sakkaade jawtiji mu hen ya hono Allah haale le Qur'an faji al afidata minan nasi tahawi ilayhim ayo wi hono du'a wa nabiyullah ibrahima o ko duhiko o wi Allah wattu hono wokkitigol e jilli hono nokko e lay berde yimbe be Allah ya donc biida joni ko yidu fu ana yidi aya naam aya jonno hijji kanyi umra fu fu lawol goto gol ni woni ko defte de ka kolli aya sa hijji ne wotir tan fardu o sami honno sabi a wadi umra ne wotir dum do hono sunna ko tewte bangal umra ko a hebi jono wi hijji ana jogi faril ana jogi bure fahi ana jahi honno wadata e bangal dedo hadisaaji honno Abu Hurayra honno haldi o wi al hajju wala ghazi ghafdullahi azza wa jalla ay in da'awhu ajabahum wa in istaghfaruhu ghafara lahum enen o wi honno kijjo kany e johowo jonka e jihadi ordo jihadi be do be jama'are Allah non ay be do yimbe kala tawa neddo fu jaadu hijji ngam Allah naadu kaborto do jihadi ngam Allah be do be fedde Allah non so be noddi Allah Allah jaaboto be honno sey jonka be mboofi ko be ngadi bangal hono junubaaji so be tewtiri mo kanko Allah tabaaraku ta'ala yaafa o yaafobe ko sabide kam mari golle mo be ngoni e muru ay honno kanko annabi sallallahu alaihi wasallam wa hali ila hadisa makko o yi man hajji falam yarfus walam yafsuq raja'a min zunubihi ka yawmi waladatuhu ummu aya kala neddo fu tawar manama o hijji wala fu ko hijjir sona ngam Allah elehi jorndedu nena o halali hen ko boni o gollali hen ko boni aya de do nokkuji fu an tade sona sabi ay horema jata e to hijjito sabi bilondirangal engal sati hewde sa hay bay fu ayenna sabi wakkat fu dañan feri be ma wakkat fu dañan dunju be ma wakkat fu dañan sibi be ma wakkat fu dañan nefu be ma wakkat fu dañan halam be ma halaji bonti njati de wakkat fu dañan goppori be ma fe wotoroji fa mbarmi na koyde ma en wawde sawrade tawi a halta ko boni o a dum do yo hunde tiinde non sanne sanne sono sukurul Allah wontu a tan fe do jodda do saga fu be kase ngara jodo ono mi ne to rawdato ayo jema wara batto batto an tewtel an heba nokku o fa njule safullaji so wi am fa wade bon neddo fu tawado ciagal safullar fu be imminan dum be njaltena den no on cippira ala fuwa kam mi do fuwa balore balal fa don fiyondira hen on fan sina sana tawede safullar jati fu jawta fa police ngara do no neddo salo lelo heddan tallo be kunca dum fa be kunca be njaltena yedo sa tawaka hakkunde safullar tan hebi golle hebi golle aya nen dun ko haldo le o do hadisa o wi kala neddo fu kijjido elehi jorne jomun o fusaki halale halaji bonni wala mo o yenni o nyohay hay dun do fu bi adam no tagirani dun do fu hino hisugol e mun ana tidi san sabi aya yimbe ana jodi ele miside ele suru kabana ana ana nyohay yimbe na miside annabi sallallahu alaihi wasallam ana jodi ana kala halay jenan ay nen o wi jomun o so tawi hono hisede do kulle o wi raja min zunubi ka yawmi waladatu ummu nen non de wartata fu ata o mo laabi zunubu hono jonka nyende o jibbinteni aje bi adama kala ne do fu garo ga adnaga fu o waran o mo laabi tal iwde e junubu nen no kanko faggitoto junubu o ga adnaga ay nen no kanko o do do sawini o hijji de do kulle fu o hisse mudo o yennay fe goto o nyohale fe goto hijji o do ngam Allah o wadiri nino Allah lotam mo iwde e junub makko hono ko o yaadi ko ka junub bayidi daiman ana hali manama hono gondi hakkude makko kanko e Allah di joni jarti aya din non wana hon sabi jomon o de yahanno de yaadi e hakke yibbe adama e o yenni be do bammi jawdi mudun o sami o ko nandi e mudun o yehi nino o tewti jonka yalla o mo yaafi ton wana Allah yafotomo e den nokkure neno jafotodo mo de mo o nangi haqqi mun o aya o yafotomo o totta haqqi o aya o halamu wala
aya wonno no haali e nokko goddo kase o wi tabi'u bainal hajji wal umra fa innahuma yanfiyani al faqra waz zunub aya nen o wi hono hijji e umra o wade e jokkondire ko sabide o wi hijji kanye umra so warrama ngama allah fu ana labbina bi adama yude e junubu honnon du ana riwa talka ko du yude e jomuno aya magal talka ko ajati e hore mum so hijjorde nde warrama ngama allah umra o warrama ngama allah fu ana foda arzu o wi ina labbina neddo kama yangi alkiru khabas alhadidi wal dhahabi wal fidda aya honno na yanfiyani o wi kama yanfi alkiru khabas alhadidi wal dhahabi wal fidda aya dido din dibban talkaku kanyi e junubaji fi ude bi adama aya honno joni ka kanyi kanyi e kalis tawi a watti di elei yite wana nyaman hono tundi fu nen o wi honno hiji kanyi umra ittirta bangal talkaku kanyi e junubu ude bi adama wa ya walaysa lil hajja al mabrura sawabun illa al janna e hono hijji o sewi jonka latiki hijji mo Allah wi o fu njobdi mun wala fu ko way latati njobdi mun fa heya sona ali jen hijji jaba do jari jadi o ana way tebe jomun o hijjoyi o warti nena ko o warti ko latiki hijji jaba o fu o waylto halaji do halano halaji bondi o selemu nokkoyde o jottono bangal gerengaji makko bondi o fo selemu fa laba hakkile makko walo e ko nande mun o lato jonka neddo mumin dun do yo moyere tafo ga adnaga ka hono njobdi makko fe sey o hebi jawdi fa heewi ayo kulle makko fo ana kibbi dum fo lata ko njobdi makko nena njobdi makko hibbata sona onata ali jenn ayo nena alfaham ayo hono kalli en bangal hijjo o kanyo umra o aya malin koɓe hono birde e be jidi no sanne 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 aya hikka kule de ana bayilto bayilito wiyama manissaqa ilayhi sabila bawdo wiya nen dun do hodum biyata e bangal yimbe sino be sona nja kar hanni en ne tawe aya hono cina sona njappito sabi allah ka wi manissaqa ilayhi sabila bawdo o wiyana aya so tawi ara wawi wajibe ma nja hono sey goddo faabima dun du wajibi njaha ayo fa banga o sona tawe joni ka jomun o bangal nyamdu maada ka nyi yardu maada yagul maka nyi wartugol ma e ko njopira al hali maada galle maada so di do kibbi hu jonka ana wajibi e maada ka so wana no worri fu fu ana wajibi so gotel manki na sawi jomo so yihito no wawa wadde hijji o yo nyawdo non dun do fu wajibi ake mu ayana birutani ni ustaz tampere woni e bangal hijjorde so wi alsalama ko o jama o wattini wasuji di ana kewi den sa hijjaye a tawan wakkati fu yimɓe ana ƴewre ɗum homo fu ana ƴeewa hijjoyɓe den sa a fandi hiɗum a yiɗi hijjoyde ɗum sa haali sa a yahay ɓe mbi ana wana neɗɗo allah den no a sinan sana njaha ay kanye do e jotude e leydi tondi wakkati fu aɗa nana makka ton jurdata a yiyay ɗum a bata nden no nandam ma hono hunde wonde le aljanna hono wonde laakhara ni sa yi e makka en sabi ton pewta so juula a meeɗa yiide ɗum ay ɗum sabi mbini joote jama ana heewi e bangal hijjorde sanne no waɗirta fu waɗan yalla ana nemoro hunde duga adnaga wiide mi hijji mi hijj mi alhajj ɗum jama fo ana seyro ɗum ɗen ɗon sabi mbini jamanu foɗono hijjorde sanne sa gasisene aɓay honno wakkati meɗen on waɗa timmude ko jiɗɗen sakitorade tan honno ulama o en kaldi ni ɓe mbi fa alal mustaɗi e al mubadara hono bawɗo hijjude ana wajibi e makko o hijjoya ko saabide li anna al hayata sabi gurdan ɗan wasi hata kanyi e cellal ngal wal imkana kanyi hono bawde de fu biyadillahi woni e juude allah laysa biyadihi wala e juude makko kanko neddo fati o watta so taswif o wiya jonka fama wurina fama wurti fati o wadan o ko sabi wala yadri wa anda ma taati bihi al ayyam ko nyalade ngardata wala asabi kanyi e jonte de ko ngardata washuhuru kanyi e lebbidi wala awamu kanyi e dubidi eɗen mboy halde e ley bangal wajuji meɗen aya gorko goto kanko e gendiko
be bibe jahambe kijjoy aya kanko gorko o wi joka be acce gildo faama wuri debbo yi kay nga hijjen hik Allah wadi kanko debbo hijjinden hitande ko o warti ko o yitaay ma wuri kanko ko may ka gorko o ka fa joni anto wuri aya nenno dum ko haalno bi adam bangal ngurdan wala e jungo maada cellangal wala e jungo maada honnon du hono ko haani hijjirede ko dum do fu wala e jungo maada sa waawi hikka fu tinnoda njawnoda njaha ngado ya ko sabide bangal nyalade no ngardata e jonte de kany e lebbi kany e dubi di fe goto andana dum wardata fu yo bangal ilmul ghaibi non alfaham birtani hono wakkati hijjore o wari don hijju tamattu ko ngatten ko yende jettinde jama o man kadde mu en wada arran nat karuji ha to minato so wali ton mo nyalla ton den no ele jamma ko den dum du wayliteki ele kulle yogade fo ele jamma o gila wetay won ko yimbe njata arafa atawan do wetata do atan jamma o fu hibbe arafa to fe goto heddaki gila ele jamma e be nyul tan salifana e to arafa to e be keddi julitu arafa ka be njulan fe futuro ka arafa ka iwata ka ton so jule futuro mina do joni wono nyende jena ele yo ka yimbe ndawata so nje arafa san a joni jamma on jamma on jamma yimbe fu njata arafa ton bete tawata jamma homo fu holan a foti wasa ya jati rudi ta ni fodo dire tour tour yimbe anni ndara waro ndette fu no yara tan tewtata so be jehi arafa do no be ngartirta tan don do be tewtata yoga fa fajir tawa do en arafa den no be ngara mustalif den no hande du ko buri jalaade yimbe no jama o wonyire tampere ni fe goto ko seeda seeda jama walam fa hewa kade ka dole jama o fu jabbato mustalifa yitta waltato waltato ko neema fu walta to yoga mbalta en fa mak e lay mun ni hora mi yife debbo goto iwdo France ko suka jom yimbe wobbe mbaaji mbi a vraiment sa jodi ko Muzdalifa do set tan na hej sa juli safa a jodi set tan na hej wori o lamdi ka yalla hono hen an bi mi no o wala afan mettimo on wakkati sanne wonde e rewbe je wobbe kasen do e france en ni mettimo sanne mais o jebbi ko mbimi ko en baali jama wala fuda haade ka de ciagal mun ko hoti france ko dum watti danninde mo de o micciti o jebbi walde Muzdalifa fu o seyoto ni fa o ronka ande ko wonde fa o nodda kam mo ye am sana nyenne den mi jappoto mi salo walde Muzdalifa hono ko wali Muzdalifa ko nanani mo hono dum woni hibbugol hijjore makko dum mawne makko fa porti awa wadu min gida ngoto kanko do e hijjoyde o noddi kan do nyende arafa de o wiide do be ngoni do wiama fe do fu arafa non mbimi yelo eto don ka eton o yo o mbimi haye fade makko wiido yam fa makka o kiji yo o ya ho warto wortide e sikki o ya fa don ka eto ngam boyto mabbay jabal fadi o warto de mbimi arafa o yo hayre min min jangi do be mbi yo arafa do nde o wartidi e majjun nde o ngabbay to fu o warta e sikki awi hay masala yahan ka yimɓe fof ndira yoga yimɓe masala njaata yoga arafa ton woni ko jama o juulata futuro so du o ñolomo o du ñallan e jandeje du awuje nde an jeey ko waylite hijjore nde jooni so jama o iwi arafa jamma mono yoga jaɓɓoto njaafa e njaha mina joƴƴina ko teddirɗo en ko jaɓɓo njaha mbeɗoyo cheɗan ele jamma jaɓɓo njaha ngaɗa ya tawaf ele jamma ko fa kota lelo yo sambur ngaji mu en tay wetay bon dum do an je e ko welti e yoga e bangal dama fo be ngadan dum gila jemma gila jamma ngadan be mbedoto sheedan ele jamma be ngada dawa fo ele jamma fa be tilo yoga fa ndarta njurta bete mina njura fajiri min dum ko an lutndiri en ko jangude en gankode sabi enen ga mi ranna hadda be meta ara o do jokka nyende julde ni ara o do ni ramuyu faddu de sheidan arande na o nahu jomun o hirsa
hawa halgo manama joomu labo dawa dawa fo jonka joomu ya wango yesudo kam di kani wala no be amin goppe senan goobe fa be bi min totta be cioggu bali mabbe bi kam be tewtan bali fa be jogo dum e nyende layyade insha Allah ustaz fa be tili be totti min kaliso o kas ya ndo an jey ko wetti hijjornde balu yata ke min ya bal fu yata Eh eh ono fa keba jawdi mande jaati nyende ngara kirsna hore mum kawal ya ono sahibi anani hisam bon yoga be du gulobe Allah kewa mum baani nangude baali yimbe temedere ya choole baali nogay kirsna baali sappo kirs ngadana on kusi ngadana on kusi sona dum baaluka dum kawal ya jaa ko wayriti e bangal fi jor kambe ga almuhim inda inda um be can faabe bi leedi maniri wakkati mani yo yaata leedi maniri wakkati mani yaata yo on beddoto ka wajibi ta fe goto wedata ko wakkati be edo wedo sana tawe garudo hore mu garudo hore mu dugo hebi do mi ko wadi sani do luwa sana leedi fa be jogi le kejan do ne jaata futi jama o billondi ya wono ni dun du an je ko wayte bangal hi jorande ya niwunu de kasin hono dawafo heddade mina yogabe keddoto mina yoga ngadoita dawafo gila jo fa ko timmine bal tati mina de jati ko te makka den so jom wora dawafo ngasi do joni so jema o fami do fu yo sultere mawde dun fe enen defte meden de an holla do hono dawafo o wana wajibi ngada mo nyede julden ara way munchaade haa don en joni jamaano gollirado aya munchaada mina do hande o fe goto wal tan mina bal tacc haa no famde gaade yawmayno famanta ajal fi yawmayn sa wali mina bal tacc nyande tati de tay ma don fu an way da laddena po biñan tan heddodo e dande be da yirto ko foti dande sappata an tan goto witantan tarata ko nyaamata sa bal alfam bangal hijji sa natali e golle o fu awa wiide hono kule de fo ara faama do san jonka hono ko jangoden ga ko ka hono farillaaji goori ko wodi hen ko di wonde joomu haani watande hakkinde so yeyi ay jonka dum woni bankar anniyade o e hono arafa o yo farila non e dawafu o woni bangare suru kaabe kanyi e yaade hakkunde safa e marwa kala jaadu hijjoto fu watana di do hakkinde ay di do nay wana hala bangal hono arafa o ka so mbi al hajj araf hijji arafa non sa hebi arafa o tan a hebi hijjorde kaani ala fo tinni nyande arafa nde ba helicopter ngaji neddo fu gardo fa wi a yahan be turtinan en jabata fe goto iwa arafa so futra wara ya بسم الله الله غورو دوهاني ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أحسن حالنا وعاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين